am ɓi pullo Atakura an akawejo Atakura an jiɗɗo leñol pulako der Atakura on fu on noddinama e dow kawral suudu Baba maadi suudu pulako Atakura ñiggol muɗum wakkati muɗum yottake bandiraɓe fulɓe to gonɗon fu o noddine e dow kawtal mangal ngal Allah hewtini en lewru tubako utto ñalande muɗum jeeɗiɗabol fayago ñalande muɗum jeetatabol ɗon wonno to ɓiɓɓe fulɓe département Atakura yahata fotta dow sire nayitingo ɗon wonno to jamanu kol watta dow darnol fina tawa pulako der leydi Atakura lawol arandewo wonno ko jamanu molkol ko waɗata ngam majjum fina tawa fijoji meɗen feere feere ñalande muɗum on ceedoto ɗum e guite fillaji bo non ɗon fa hande gaɗoyteɗi dow lawol durgol dow lawol dengal dow lawol denigo ɗum wonno fillaji mawɗi mawɗi ɗi ɓiɓɓe Atakura pulako muɗum warta kan bo yewtana on dow majjum to on acce wiye ñalande nen yottake on tawaka e dow jamanu kolɗen en fu en jeehe kawren mahen suudu Baba darnen suudu Baba suudu pulako Atakura potal meɗen nayral meɗen yaadu meɗen yeeso de gore gon bati yukka don boy nacce mara suru mara munye mara sabu non Allah wata dunya ko yinda a hetta dum ko afondirta la to halay mada ko to riyen non de gore gon wara yide Allah ya mi yeggiti zawra